Assalamu alaikum bandiraɓe gendiyankoɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon robindu jayndeli mon on calminama onon fof no mbawɗon fotirde fof e to mbawɗon wonde fof wiide won tan bisimilla mon ɗon dañir toon robindu jayndeli mon subaka fof oɗon gonda hen Aissata Ndiaye bani mon debbo sehil mon ne wonde Amadou Moussa Anne. Amadou Moussa no mbalduɗa? Yawra wale jam atini kam ka bonum debbo goto fof atini ɗum wala tinani kamɓe fof vraiment kamɓe fof ɗum noon en calminiɓe en calmini hettiyankoɓe en calmini yeɓoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi encore une fois eɗen jarnaɓe eɗen jettaɓe Aissata Ndiaye kono ɗum ko natande gollal men woni roɓido jayendeji hande noon ene wayno roɓido jayendeji ko ɓuuren ko hewde arti koye conseil des ministres hanki toon to galle lamol konko ko noon tigui caggal vacances kamɓe fof ɓe garte liggey mabɓe ɗum noon en gudditirto e Le Soleil ko jayende gendiri jayende ande no mbiɗen ni joni ene wayno caggal tigui vacances mo ganduɗa o ko lewru e ko fati banggue kay hono laamu leydi Sénégal e gardiɗo laamu ngu hono Macky Sall e on sahani ɓe garti hanki e conseil des ministres manam guila tan e ngakkere ndenka ko noonne kadi caɗele to banggue laabi woni accident ji ɗi hani e rentrée scolaire woni tan uddirgol école aji ɗi hani e gueɗe cellal ɓalli o saaha hono jayde ande wi ko Macky Sall joni o nana heñori tigui e laamu muɗum. Vox Populi ko hen tigui arti caggal vacances lewru kanko mawɗo leydi ndi hanki o huccidiri e jayndiyankoɓe ko yiti ko e conseil des ministres won disdiral jagorɗe e on saaha noon jayde wi ko Macky Sall joni o tan ene wayno hankkidini ko mbiyen jayde wi ene wayno ko Macky Sall nana tigui miijo caɗele ɓiɓɓe leydi Sénégal. amono miijo caɗele ɓiɓɓe leydi Sénégal. La Tribune ko hen tigui arti ko wona ɗum koko yewti ko e banggue ha joni accident ji woni tan caɗele laabi ɗi jayde wi ene wayno ko kanko mawɗo leydi ndi joni o woni tigui gendarme gam tigui haɓade ko fate banggue permis ji ɗi ndewani e lawol. L'As quotidien ko hen arti kono ko fannu goɗɗo e on ɗon conseil des ministres nde wi joni o ko gam ustude yoga e dépense uji to banggue noddali téléphone aji e dow gollo e mbiyen e nder galleji gollorɗe ɗi saabi tigui ha mawɗo leydi ndi joni o ari ko wiyete ko hono rupture. jayde rewmi quotidien kañum haali koko yewti ko e goɗɗum caggal kay nde o wi biyoje bonde fewde e mawɗo leydi ndi o wiya teb kanko Adama Gaye hanki noon o huccidiri tigui e mawɗo ñawoɓe o kono tan ngal ɗon kuccodiral yidde makko lataki hen saabu ɓe jinno ko heeɓa ko wiyete liberté provisoire kono tan mawɗo ñawoɓe o joni o jaɓani on ɗon fannu Aissata Ndiaye ko kalden hanki arti e jayde rewmi quotidien ko fate banggue institut mo ganduɗa o ko Sainte Jeanne d'Arc joni o ɓe mbi ko caggal élevé ɓe ganduɗa ɓe ko primaire joni kay na jogori ittede e on ɗon école walla haɗede filade ko witi ko e on ɗon voile ko élevé ji lycée tawi ko rewɓe janggoɓe e on ɗon Sainte mo Jeanne d'Arc. L'Observateur jayde groupe Futurs Médias ha joni ene jogui konnguri ɗi suute ko yewti ko e conseil des ministres hanki jayde noon wi ko caggal on ɗon conseil des ministres mawɗo leydi ndi kañum kay joni o addi tigui toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko toɓɓe tigui ɓurɗe jojjude e nder leydi ndi ko wayno ha joni ndiyameje natoje e guure ɗe hani accident ji e gueɗe baɗe noon ɗum saabi noon jayde wi ko mawɗo leydi ndi nana tan asa ko ganduɗa ko ɗum woni hono chantier ji mawɗi gonɗiɗo e nder leydi men Sénégal ko wona ɗum ko o kanko mawɗo leydi ndi o suuti konnguri e caɗele gonɗe o saaha toon to Afrique du Sud ko yewti ko e piile pawaɗe e dow ɗanniyankoye wonɓe toon o holiti ɗum ɗon fotani wonde kadi o yonnani ɗum ha tengti e mbadi no haaliri ni wonde Afrique fotani tigui fiirude e manam fiidirde e koye munen. jayde Le Quotidien ene siftoro duuɓi nayyi caggal ko Air Sénégal walla mbiyen Sénégal Air majji tigui e duule ha ɗo yitaka ɗum saabi noon jayde wi ko duuɓi nayyi caggal ha joni kay hunde nde natan nibbiɗi ene wi kunus jayde noon waɗi natal hono on ɗon avion mo ganduɗa wiyete ko Sénégal Air ha o saaha mo kalten guila nde majji ha ɗo suwa taw yitede ko noonne kadi caɗele ɗe ganduɗa ɗen teska toon to Afrique du Sud ene tawe e nder jayde quotidien Le Quotidien.
Les Échos kañum haali ko e goɗɗum nde hokki konngol ko biteeɗo Aminata Mbengue mo ngannduɗaa ko fanniyanke to baŋnge haa jooni ndewaagu o holliti wonde ɗo e ndeer leydi Sénégal omo jogii kay haa jooni caɗeele e mette feewde e ɓiɓɓe rewɓe woni tan sukaaɓe rewɓe haa ni e rewɓe reseteeɓe e ndeer galleeji ɗi e wiide makko noon ne wayno ɗo e ndeer leydi Sénégal rewɓe jaggiraa tan ko kuutorde kala nde kuutoraa kaljitaa e on sahaa beddetee hono no poubelle weddirtee sunu lamb Aissatou hande mbeɗa andi yiɗɓe football ɓe ma mbi hande keɓani ko jiiɗi ko kono kadi alay saago renduɓe peccat hande kalaten koko yewti ko e jayede coftal balli kono koto banggue gueɗe sippiro omo ganduɗa ko Balla Gaye 2 hokki konnguli muɗum jaaƴi e nden ɗon jayde ko fate banggue rafi cellal makko ko noonne kadi ko wiyete dopage ha ni e rafi cellal mo ganduɗa o ko migni ko biteɗo Sa Thiès kanko Balla Gaye noon o haali foof e nder jande wiyetede sunu lamba o haali caggal nde o sippirno emo ganduɗa ko Yahya Diop yakkini o holliti wonde o heeɓi rafi musɗo ha o tampino feewi kono kadi o arti e rafi cellal migni ko wondi o saaha o haali noon ko fate banggue caɗele dopage kono tan Balla Gaye luggikinima hen yañima hen en tawi e nder jaydi wiyetede sunu lamba ko ɗon guddirten hande romiɗo men jayndeji e oɗo subaka hande gasi haalaɓe ceerno noon tigui ko ɗon guddirten Amadou ko wiide tan hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗo e semaine garo sallahu lamto jaaɓi ma programme ruɓindu jayde waylo nannen hen goɗɗum ko ganduɗa koye nafoore yeeɓiyankoɓe ko noon no mbiɗa ni ko hunde ganduɗa nde ko yimɓe ne paadi ɗum kala e saaha so Allah jaaɓi ma telle e beddaji ɗi ma telle e nokkuji ɗi caɗele ɗe to goni e ɓuural ngal to woni foof ma yille e on tuma ɓe gaddane ɓe kolle saabu ko ɗum woni ko Pindi TV ene wayno woni darde muɗum e o saaha noon tigui waɗen garete gueɗe rendo payen to Afrique du Sud to Johannesburg ganduɗa ɗo joni yimɓe jeeɗi ɗo mbasi toon pittali mumen e ko ganduɗa wargoli kamɓe ɓiɓɓe leydi ɓe ɓe ganda jeeyaka toon ne wiye xénophobe ɗum noon woni ko ganduɗa ni hamni seeɗa guure kewɗe noon e Afrique ɗo joni nani nangui hen tikkere ɓe nani dañi hen jaakede ɓe ɗo joni nana ganda beele ko ɗon tan haɗata hakkude kamɓe Nigéria naɓe e kamɓe ɓiɓɓe Afrique du Sud heedɓe banggal commerce ɗum noon woni ko tagui ha hewɓe mabɓe udduno boutique aji mumen liggorɗe mumen foof udduno ɗum ko timminono yimɓe 60 temettato yimɓe Amadou nangama hen woni 300 personnes ka foti noon ɓe nangama ɓe pawa juuɗe ko timmi noon magasin ji sappo Amadou woni ko bonna e kadi camion so ɓe jii camion ɓe gandi wona ɓiɗɗo leydi o tan ɓe jippina chauffeur dognowo ɗum o ɓe duppa ɗum noon hawnima jaaki hewɓe e diwan Afrique ɗo joni no wiyeteno Aissata Ndiaye hakki kolol kamɓe ɗen yejjiti indema nde nde tawno Afrique du Sud vraiment ko leydi ndi ganduɗa ndi no hokkirtuno yeeru e saaha Nelson Mandela guila ari e pouvoir de 1994 hani leydi ndi no wiye nation arc-en-ciel woni tan leydi ndi ganduɗa ndi ko leydi timtimol eɗen gandi timtimol ko façon ngaji kala woni couleur aji kala ne tawe hen e on saaha noon eɗen gandi hitande ujunaji ɗiɗi e jeetati woni 2008 ko ɗe caɗele puɗɗi toon teskede woni ɓiɓɓe leydi gummo ene piya ɓe ganduɗa ɓe ko arɓe gollude en daara ko dañi wonɓe toon e nder leydi ndi ɗum ɗon kadi ñifonoma 2015 ɗum arti waɗi caɗele no fewi kono hikkade 2019 arti waɗi caɗele saabu jeeɗiɗo maayi e deñude hakkillaji ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ko noon hayso tawi kam ɓen ɗon keɓani hen caɗele to banggue lor walla pittali mumen haɗata won woɓɓe heɓɓe kono eɗen mbiya tan ɓen ɗon yo Allah yurmo yaafo kono kadi wona hunde yonde e Afrique foti ko natodirde nangodira ɗum ɗon ɓuuri yodde kono so wonti leydi Afrique hande ene fiya sukaɓe walla ɓiɓɓe leydi Afrique bandu men ko hunde ganduɗa wona hunde yonde en jonnani ɗum hay seeɗa kono noon tan kadi aussi wiide wonde artude e erango ɓe ganduɗa ɓe ko joguiɓe konngol walla joguiɓe ndenka leydi ndi mbi wonde mbaɗi erango e Sénégal na wonɓe toon yo keddo e galleji ɗi kono noon kadi ɓe joddima e Malinaɓe e Guiné naɓe no mbiɗa ni ko wayno Nigéria naɓe ne keeɓi hen caɗele kono noon kadi e Zimbabwe naɓe ne keeɓi hen caɗele e leyɗele mbaɗe hono noon ko caɗele ɗe ganduɗa ɗe vraiment yonnaka hay seeɗa yonnaka hay seeɗa tawde ko hakkude tan Afrique ɓiɓɓe Afrique ɓe ganduɗa kamɓe fo nandi couleur ɓalli Amadou ina mbadda ha baral ina ara hen liggeyaji ina udda ɓiɓɓe leydi ne jooɗo ɓiɓɓe Afrique hande ina poti ɓurde rentude gona gotum gam ko nawri Afrique yeeso
bandiraɓe koye ɗo tan min udditoro bindu jayde amen hande ko wiide on tan gasi ha laaɓe ceer e tottude on tan aadi janggo so allahu lamɗo jaaɓi ko mati henno e caggal caméra o madame Simak bandiraɓe ha gongol so allahu lamɗo jaaɓi